ولمن تبدا جار شيخنا أمك يرك فوجاك ولمن تبدا جار شيخنا أمك يرك ولمن تبدا جار شيخنا أمك gorko futan ketor wani umar man tamata jara shekhna umar tal gorko futan umar min mani me anjido odine arji men umar Huta malda masabu dani Umar Manta bata jara Seyikana Umar tal Barto futa Tanum safura tal De burdo omu yi long tongal Umar Futa fufurendi noto ye Umar Manta bata jara Umar tal gorko fute tanum bashiru tal be warbe derino be yadude Umar yow barke nana feni hande sabo Umar manta bata jara seyfana Umar tal gorko fute Ay sidi tal wadiya bemba sori ma golle ma Umar almudo ti jani ti dawani Umar manta bata jara tanum chama bashir khalifa men Ay sidi tal ina sati we bani yide hono Umar Bodejo kirlo balejo wane Umar Manta bata jara Tanum somna safura tal Barto futa geto Ay sidi tal Hay bajo adama Ay sa tal Umar Kodo subaka nage hore wane Umar Manta bata jara Umar tal Barko futa Umar o Min mami ime O yuma so ya ni sabu danyi Umar Rew beti ne Bele le nyon Umar Manta mboto jara Sheikhana Umar tal Barko futa Talum chano madani Tal hay maka ina andi bandirabe ha joni gonden koy Renndo tournée men tournée charno nuru tabarakallahu taala on gummi ma jayen pendaw ton gummi den do joni kon hande on jinu na teddane der Dimatte tabarakallahu Dimatte jabini cherna jo ma sha Allah taala charno ari wonde frère mum charno muntaga tabarakallahu wonde Renndo Cheikh Oumar fof dibana fof jalti jabima en jabima charno nuru Cheikh Hadji Oumar charno muntaga taha Cheikh Oumar Foutiyou tal tabarakallah wa eren do hande Dimatte ko do njofteren ko do mbaten inshallah taala ay satti jibini neni mako dem fati jibin mamadou abdullahi si gonnodo cieso wadi ko jeyam sumi jeyam ton o wi so tawi o jeyama pendaw ko non o jeyra do e Dimatte o wi kanko e hore mako kanko cierno muntuga o foti darade do e Dimatte o bismoma o wi sabu ko diman naajo hen bangi faadi fof ko ko an ko bisma do ko sababuji bismotodo do do ina kewi o wi an ke edi fof sababuji bismotodo do ina kewi sababu burdo mo yoni ko mitanum Cheikh Oumar o wi sababu burdo mawndo yoni ko mitanum Cheikh Oumar ena joomu waawno sifraade fof ena joomu waawno sifraade fof tanum Cheikh Oumar jabbudo e felo Cheikh Oumar saka non tanum Cheikh Oumar jabbudo e felo tanum Cheikh Oumar so ari e nokku poddo bismedi on so tawi ari e nokku go poddo bismedi alhamdulillahi rabbil alamin musiddo jom galle o musikar hay an cikkum ka anda duubi njotindirdon faade joni o wi an o sikkar ka anda duubi njotindirdon faade joni firti ko njotindirdon ko boyi firti ko gandondirdon ko boyi
kanko en yo Allah yurmu lamin juggen e wabi non e wabi non kala ko juuti e be mbi kala ko juuti tawar ko gonga ina tawa be kiitoraaki gondigal ma e mabbe kambe tuldi dimade be kiitoraaki gondigal mabbe e cerno nuru kono bo andi kankonne an cerno nuru a hiitoraaki gondigal ma e mabbe ko wi ko buri hen mawnudi njiilida ha njitan daabe goto e mabbe heñere mabbe majjirnodo be mabbe nananno mande ha jon tanum suleiman ilman bubakar o wi hono tanum suleiman ilman bubakar mo garduda o hono habib kan dum don tan neddo wawa andude nafore mum o wi dum tan bolum neddo wawa andude nafore mum ala ko hali goddum alhamdulillahi rabbil alamin mo yetti gorko fof tawa debbo moddo ina dari e sero gorko hono odo soxnaajo soxna njodel gay soxna ayman de hajoni e soxna aissat dia e wabi non kaldo jiida gorko moddo dari e der diina l'islam hay ko wana ko diina l'islam tawar ko rewbe moddubi ina chawndi dum minen pop min dendi min biima bismillah cerno nuru bismillah ni ko bax kala ma bismako do kala ma bismaki do ka welaka tan bismaki maade dum do kono hay amadou dia jom galle o buranim e galle o tawdi ummida ko dakar a tawi amen e fouto min jabbuma min biima bismillah on bismillah ko bax tan ko wuro ngo ganduda galle mo ganduda sehilabima yidbima almubima yidbi cheikh Oumar ha woni gongo kambe pop be dendi be mbima cierno bismillah bismillah gondude weltari no feewi bismillah gaddordo dendangal bismillahji alhamdulillahi rabbil alamin wari pendaw o feewndi o moddini no wadanno ni so ari kank kala do ari no moddinoranno ni o bi cikka hande pendaw ko dañi hande e nyalawma hande o e bi cikkar hay goto wonta dum danje sabu neddo so dañi biitede ko khalifuma mo jidda korsinda mo pofirta tanum ari e maada ayane mum so ana ko beydi kono beyduma e yiddi tanum on ala ko heddan ma min gari wallude on e ko ndenduden ono cheikh Mohamedul Nuru o ari eden gandi wonko foti halde eden gandi wonko addori enen pop eden mbiya bismillah o wi ne mbida ni gilo ari o jodaaki hay su kongudi didi kono hay su tawi ko kongul didi mo wedden on sa ngoppembo fofto tawdi ko do walata huundi fof ma hejen inshallah allahumma salli ala sayidina muhammad jaram sayyid tal a moddini a fewndi mi yante mabbe mi wallu mon bismade mawnam mi yante mabbe mi wallu mon bismade khalifam ey ngal koyngal woppi pendaw ngal koyngal o natir do e Dimatte sabu Dimatte penda fof ko kosam makko ey non cerno a walli kedi alhamdulillah bisma mango heji dendangal ko woni ko do fof alhamdulillah bismillah mawdo Renndo aha dum ko njedum bo Allah wadan tuldi Dimatte ko sans kedi bo Allah wadan tuldi Dimatte o wi hada makko rokkudi hajja njorel o wi cerno muntuga a jaraama ari ko kanko jabbi kanko
bismi hore ma o wi ko an ari ka an jabbi ka an kedi bismi hore ma ko an bismoto ko an jabboto o wi kala mba Allah nani do e der tulde dimat Allah wadi ka an woni do sabo dendangal tanirabe Cheikh Oumar an woni jaatigi mabbe mawne hasir wonno njum ina timmi dum Allah ittibu don lomtinma do no wonirno njumni ko non gonirda do njimda e njum fof o wi dum non kay kala kino fay halwar e jahowo halwar ko onon goni ton onon keedi ton so tawi amen jaha min jeewa yotti yaadi ton on jabbiri mo amen hono ni o wi minen hayso tawi min kaadi do min tawi do Cheikh Oumar min kebi ke hebeteno ko hen caggal yettude Allah no feewi e o do kikida hande en gaadundirini e jaagaraf gile cierna amasi amnarsi ndo Renndo fuddi 1999 min ngari do mbadden batu galle cierna amasi amnarsi nenen mum dimat fof rendi jaagaraf ama jaawi cierno min ko njimi ko hande ko mi meeda hawrude hono dum e dimat serem be pop e galle goto e chaali goto e sal goto min jaagraf mi meeda hawrude hen o wi ko Cheikh Oumar wonno mo arani ndo Cheikh Oumar ari fof hayso yimbe be tawi ni certi mijoji mijo wonta tank mijo goto o wi ko do wonno jippuna de gilo Renndo arani ha Renndo jibina kon ko do kede woni départ sono yahe halwar sono yahe halwar do hawrite indila gan min do ko do ummete faye halwar o wi ko dum adendirono ko dum kede woni e wadeedi hande non hande non min garani garal jaagraf min ngari ki garal hajja njorel gila Allah adini bo Renndo go o wi ko do woni quartier general makko o wi ko do woni siège social makko kango fuf e rokkede ko rokka ko kala ko no wade gile e jippuli ha e fuf o wi ko do tan sabu hakkuni makko ay sajja won ko membre fondateur to Renndo to o wi ko don tan den koyde min ngari hande andindi mon onon dimat halwar noddi cierno o noddi won ko yidi halde bo halde tagore Allah nde pop o noddi yimbe halwar o bo heblani dum to halwar to wadi de rendete wadi di yimbe mbawi hawrudi njodo tranquille kedo ko hali fof naftoro Renndo non o wi Renndo non wonno soninom noddangu di do dubi no gas e joy Renndo ina rendina tan wuro fodo ari wiabi dende sabu Cheikh Oumar odon ciftra be wuro he ngo wuro non so halwar noddi tawon ngowti on jogima dental notoydon di do dubi no gas e joy koy ngol ornugol e ngal dental e der leydi ndi e der caggal leydi ndi o wi ko den koydi tan jahitono nodda ko lugo nodda ko dakar namna ka haday ko dende ko dendin don fof naftoro don e wurumon do haanda halwar noddi fof
o wi ko dum wonno noddango ngu ndamen gummiti cerno muntuga min dewi risatol do cerno jaya ba o wi ko dimat min darti pecce de non ko Allah feccata feccere tulde dimat non ko do kordo Allah Allah rondi dum do ronda dum de tulde dimat fof wi min jabi obo handi hen obo wawi joganaadi dum tulde dimat fof alhamdulillah rabbil alamin gilenden fewde nyalawma hande o ko dadidu o dattaaki o wi so wona halwaro yonti ha o yino way o firtata dadugal gilenden ko dadidu o yahani politique o yahani kew so wana jokere endam so gayni o woni kew mi jaade holno halwaro yarate alhamdulillah rabbil alamin kanko e bi yummako o wi ko jon jon o yi aysata o wi mara di wala asor o wi ben wondo pawi cheikh oumar yonti non noddangu noddama tulde dimat dimat hodo keddidu haymo sellani sini cheikh oumar ko gonduno da ko so tawi a felliti yaade ma yi ma sabor ha mbawa yaade sa arti taw a selli wallahi so docteur ronki yidi rafima sa arti tawta ko yiti lekima so rokki ma challa dum cheikh oumar ko nafori mere mere hay goto ya hata e makko haaju mum ronko yo few dum no famdi e martabaaji ko Allah rokki ko cheikh oumar misellani hor hadi yaade de haysada jogi mo sellani wi mo resndima Allah e cheikh oumar so tawi a arti ma tawrno tawr ngadraabo ton ta arti a wattibo do wonno do ma walde ma sabu moƴƴernde Allah waɗata sa ronki a ala kees a wawa nawde binda inde makko e kayit mbaɗa e enveloppe mbaɗa e jaybe ma tawna anniya a nawribu sa arti gubba e yanani makko Allah ina seedi nelaɗo Allah ina seedi e barki cheikh oumar maw dañ yurmede Allah Allah rokki seyku ko ɓuri ɗum en tampi en nani tuba en nani tuwawon en nani jasan en nani canaba en nani en nani ha madina gunas kono en nanani fouto nde wonno en ngala halwar sen batti yaade halwar so wiyama ɗeɗo guri o wi tan halwar wiye hen nde wonno ko jom guri en ɓe kamɓe barkinta guri ɗe barke e naata e wuuro he wonta ko wuuro ngo tan haalate hunde fof kewi teko fuutankoɓe kewnata dakar ko fuuto yahat toon lugo ko fuuto yahat toon tuwawon ko fuuto yahat toon hay tuuba en batti yaadi toon madina gunas ko fuuto yahat toon moto fuuto handani kanum ne rutti kineede e yeheede ko joni cheikh oumar dilli o wiɓe hankadi ni yeɓe garta koye mabɓe ɗum woni ko khalifa o addani en ha fuuto daña dental fuuto hucce fuuto yiye fuuto ina jogi ko hay goto ala so wona makko e madina baɗo ina cheikh oumar so ɓenni nelaɗo Allah e annabagal e to waliyaɓe ceerno bashir wi hono makko ala o wi jogiɗo ko foti ni kay sa mawnini ɗum kay mawna sa yi ɗum jiyeɗa sa teddini ɗum teddina tedda
dum woni ko Renndo yahanno mawdo noddi njorel ko an garmi yide o wi ko an o ari yidi ko an garmi tintinde ko an o ari tintindi ko an jey ko an ardi tulde dimat fof bismillah mon halwar ila halwar hote gote mon hay goto do heddo yo halwar ruf senegal tina foutude ndeke wonko wondi wonko woni ton be tina fouto wonko jogi kon dum non non woni arwande keden danta e koy meden hoto keddido wana cukulel wana mawdo hayimba ala pass yo wadno mawbe men be badan noni tamakuru wala padi taje hule jabba hen sa yabbi giyal hela sa yabbi korbali mbawa eden padi hay hunde dum mawbe men jaranno so yottima so uftaki hay god heptinta dum kuma ufto tan be ganda jom galle arti Allah ittini en dum fof do e halwar mottan fofango ma ha yotto o wi ko dum ko an min gari yidi ane jagraf aissat ja min jani on nani pendaw sa ruttimo ton ma taw ton almubbi cheikh oumar ma taw ton rewbe fellibbe dadinobe fellibbe kadi dadadi sa noddibi mo on ja be beltimo non o yidi gay dimadi di soxlani pengdi elle ko funebe elle be gandondiri elle be tini ko cheikh oumar ari do di ngami be nehima be ndeji ne ndejirden ni nde wonno kidi nehadi ko neha fof neho min beltima ala ko buri dum do yodde yido pucci njabboma teddirbam hono ni ko di njabbotono nelado Allah di njabbotono Cheikh Oumar ko di ngolli ko golla e dini ko pop yahanobe Cheikh Oumar non yahanobe Cheikh Oumar so di do dimade njabbi mudumen di jaadu no de Cheikh Oumar kidi danyo ko yo Allah rokkudi dim rokkudum waddi nobe be kabe danyo ko ya Allah rokkubi dum mbion sharif gay Allah jaram mbedo yaba do jodi mido bado wono ni on ko hore mum wadani on ko Cheikh Oumar min gummimo do amen ja mission Cheikh Oumar de wite Afrique Centrale be yadanno be pop woni nogas neddo biege mabbe avion aller et retour ko bi diman naji wadi yebe ja mission Cheikh Oumar wadi ne sayidina Ousmane wadano wadi jaysul usrati jum jaysul usrati o hebli temedde joy gorko goto ma fo no waddi ina jogi silama wala gawal wala ngatchal ina ardi e nelado Allah ardi e nelado Allah o addi e nelado Allah o wi kono nani yewdo jidda be jahan ma ton Sharif ko dum wadi do nani mission o wadi biyeji nogas avion rok yimbe ma be jaadata be mission Cheikh Oumar be balloy ma hen on ko bi dimat najo o wi ko yum makko hajja njorel o do jodi do on so ardinama tulde dimat de ko Allah ardinibu gila ko boy o jibini barke daratodo ina rema ngesa Cheikh Oumar so debbo jibini on wadi ni elman bubakar wadno darima darnde elman bubakar do yidi e Cheikh Oumar haaw andi Cheikh Oumar o wiibu mo naywi wono bibbam kono bibbam pop yo njaade Cheikh Oumar o wiwata ko Suleyman tan lolli o wi kon wana kanko tan yeyi o wi so tawi min ngari min gardi e tanum on hawre yummum koy o galle jeya o yi ndaw ko wana hawni ko
ko Allah jumata hunde do rewno do don tan reftata dum non njorel Allah jaarama a jaarama biya sherif min ji jabugol makko jagara fay sadja gila dakar temed joy kilometer ha joni ngadida min do o wi ko himmitigi yalla yobbe majjari Allah jaarama on jaarama Allahumma salli ala sayidina Muhammad antal malazu adi jagra fa mojja dido sababuji fof kanko no ba tawa o wi sabu so tawi o heji e cerno nuru jagra fa mojja na tawa amojja ay sajja o yo yettini on Allah o do rendo tuldi dimad o wi dimad fo ni welti kamen almubi tan kaldo nodduda min noti yotton e hande o do tan min dañi o wi hande ko dum do tan bi dañi hande ko dewal Allah tan e jokkuri endam e nafdi bandumen e nafndirde e bandumen o wi ko dum tan hande min keddora amen nyaagi Allah yo Allah junno dum yo Allah beydu dini o yo Allah feewndo men feewndo besnguji men o yetti fof o juurima fof kalndo ummida sinno ko an tan goto yahanno walla ko an tan halanno neddo wawa hawridindi wurugo wawa hawridindi tuldi dimat fof o wi so mawni hande o wi cerno nuru ina tawa o wi manda dun dewda handan ja o garat o wi o garat deg cerno nuru tapni minum o wi te garak o do kam watta ko folle sananda Allah nawi neddo o wi o Allah yawno ay god ittuta dum o wi o weltini mon o wi min nyaagi mi duwa min desndimi ket besngu ngu pop o wi o weltinima o wawa junnade no feewi o wi wakto yoni hankadi o wi kalko yinno haalde saba Allah weltari ke hewe no yojjiti o wi so tawi be jodi me yesuma o wi ala ke be kala min tan ko jodaade lesma min berto juudi ko duwa fof min momme jeysam men yo Allah teddinirda tuldi dimat ni yo Allah teddini cerno nuru o wi sinno ko sago mak ko amo ja dañ do ko minni mi dañ dum bala gallam danji tanum cheikh oumar in wala gallema in nyallaton o wi dum koy buri jeya hande god fof ni yidi nyalla gallemum god fof ni yidi bala gallemum o wi kon ko do Allah hoddiri o wi de do gonda fof ton min tawaytuma do haysa arando do ko gallam kalko jidmi wadde do mi wadat amo jaana teddinim ina hormimi ina yidini mojjari o wi ko dum o wiyanno a jaarama o wi cerno muntugaani kalko ummi e cheikh oumar o wi haysi rawan tan jeyande der galle cheikh oumar o wi so yio tarbintu dum o wi o wi gil Allah wadi andi cerno muntuga ko tanum cheikh oumar o wi hay so wawa hebde cerno nur mo heb cerno muntuga o wi te cerno nur so yidi hebde dum tano hebat so wadi ojo ma jaba so wadi appel ma jaba bo o wi hakkuni makko cerno nur audience ala don Allah jaarama yo Allah yobon mo jeri o weltini mon on jaarama